Dan kasa mu ne mai kishi ne shi. Dan kasa akwai shi da kishi lallai. Ehe bandiraɓe fulɓe, dama onon min denti ngamane min ngam itta min daga semtuɗum. Hande na ɗum yande gamuki ba, hande na ɗum yande gamuki ba, gamma minon hande ɓerɗe ami i metti, ɓerɗe ami i metti. Jomirawo hokki fulɓe mangu imiɗi tuntoɗon gaɗa Shehu Usman Dan Hodiyo hanko waddi juldanku o mawnini juldanku. Ko mai pulle andi Shehu Usman Dan Hodiyo hanu waddani en juldanku yoni kowa e jogi ɗum. Leydi men bo mawɓe jaɓoyɓe leydi men e jungoɓe laral daneyal mawɓe fulɓe ko moye andi ɓe. Sardauna Tafawa Balewa hamɓe jaɓonoy en leydi e jungoɓe laral daneyal. Bandiraɓe men miɗi kawten hoore. Mawɓe meɗen gaddindi e lesdi yeeso, amma noon no ɓe mbaridi en na non nde soriɗen joni. To bitti ɓaawo on daari Ahmadou Bello Sardauna ira noon no ɓe mbaridi en na non nde soriɗen joni. ɗumi wadde ɗum enen fulɓe ko moye andiri en shemtuɗum muñal wala ko tagu aybirta en saboda kawsini en kawtema koye meɗen en jooɗo jam. Wana noon no bandiraɓe am bati gonga noon minon fulɓe meɗon godi mawɓe nder amen, meɗon godi mawɓe modiɓɓe laamiɓe iɓen non ɗon himɓe ne ɗuɗuɓe hana sey mi bati on ɓe humaɓɓe, amma hano Shehu Shagari imma Umaru Musa er Aduwa fo joni eɗen ni imma Muhammadu Buhari koyno i hani kawten ko e meɗen joɗoɗen jam ko fami yigo on Allah joɗɗini en jam. Mi nodda bandiraɓe amin Allah joni on gi'a kamɓe woni bandiraɓe fulɓe kamɓe woni kidnapping wujjuki aduna waraɓe hutoɓe panni hankali maɓɓe hukkaki, amma mi nodda taguga Allah ɓe daara ɓe jooɗo jam. Kawten hoore kawten hoore kawten hoore miɗo ƴewna yimɓe en wara en huɓɓondira en hawta hoore en jooɗa jam ko ɓe andi pullo ɓe andi fulɓe ɓe semtuɗum ɓe muñal. Kala pullo fuu ɗo mari camtuɗum ɗo mari muñal. Ko mi ƴewnata yimɓe en hawta hoore amin en jooɗa jam ta en dinga barugo derɗiraɓe amin ko en dinga barugo himɓe wuro amin voɗay. Ha himɓe andi pullo pat pullo jonde jam yiɗi. Allah hawtu hoore amin en jooɗa jam. Bandiraɓe fulɓe joɗoɗen jam gamma jonde jam wadde risku. Rufgo dafo yimɓe meɗen waddata jamu ko e toye. Useni en jooɗo jam bandiraɓe am fulɓe mi toro on. En kawten hoore ko mbiyata en hawta hoore en heɓa en ñaama risku je gomna Bello Matawalle waddini amin ha nder wuro amin. O ñiɓini amin ci'e o waddi jangirde ɗon sibiti lumo ɗon nder pat useni fuu en hawta hoore en acca ko en watta fulɓe en hawta hoore amin babal gotel en heɓa en nafa be ko wari ni amin. Wana noon no inniraɓe amen imamiraɓe amen ɓe jooɗi jam faɓɓe keɓe ɓe kenyi jam enen ma eɗen giɗi hande yi'e en jooɗike jam fa en keɓi en kenyi jam non no ɓikkon amen ɓen ɓe ummoyto kamɓe ma ɓe tawta jonde jam. Miɗo yiɗi gan Allah kawten ko e meɗen jooɗoɗen jam Allah hokku en jonde jam mi yetti. Min fulɓe meɗen imi nodda gomna Matawalle ñiɓani en wuro mawgo wala ko o waɗayi to nder fulɓe men ummoɗen koten nder jooɗoɗen wala ko o waɗanayi en ga Allah fulɓe men imi nodda wonɓe ladde wonɓe kotoye kawte hoore koten nder wuro ngo o ñiɓani en gomna Matawalle itti en e shemtuɗum. Bandiraɓe meɗen joɗoɗen jam. Kawten Matawalle kawtal hoore Allah hokku en jonde jam.